Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bandiraɓe yeɓoɓe Polar Arab on calminama on jurama, on ñaganama Allah moƴƴere. Aɗa ñaague so tawi ngol woni lawol ma gadi ngol e yebde bindanɗe amen nde mbatta abonné chaîne he, mbaɗa cloche notification o beele bindanɗe garɗa foof mbawa tinde. Ko nonne kadi nelda bandiraɓe ma vidéo ji ɗi gam kamɓe ɓe mbawa hen naftorade. So tawi jiɗɗa ko jangde heeride amin jangguina arab e defte, aɗa jokkodirde on ɗon numéro peñowo ɗon, jokkodiren WhatsApp. Hande garten koye windande men hesere e deftere meɗen nahu sharhu al-Kafrawi. Hande jangaten koko fati al-kalam. En jangguino windere men jawtun darsu gadiɗo ko fati ismul al-i'rabul basmala. darsu gadiɗo noon ko al-kalam. wi al-kalam huwa al-lafzu al-murakkabu al-mufidu bil wadi'i. ko wiyete haala al-kalam woni haala. so tawi ko ta'rif nahwiyankoɓe ginnirta haala ko al-lafzu al-murakkabu al-mufidu bil wadi' ay bil wadi' al-arabi. ɓe mbi haala de to minen nahwiyankoɓe min ginnirta haala ko lafzuwol, ko wawlago ko ganduɗa al-murakkabu, koko waɗɗodiri, wawlago waɗɗodiranko, manam ko kelme helmere e helmere powodirta, ɗum wiyete al-murakkab. taw wona helmere wotere. taw noon ngal ɗon baɗɗodiral ko al-mufidu, taw ko baɗɗodiral naftowal, manam so tawi kelme ɗiɗɗe pawodiri yataw ina jogo ma'na timmuɗo. ɗum woni ko wiyete kalam ɗo minen nahwiyankoɓe. tawa noon ko bil wadi'i, ay ke e lelgo arab, bil wadi' al arabi, taw ke lelgo arab no arab haaldirta ni, taw kadi wawlago ko non haaldiri. ayo taw wona no pular haaldirta ni, taw wona no anglais haaldirta ni, taw wona no bambara haaldirta ni, ala, kono arab haaldirta ni. ɗum waɗi o wi al-kalamu huwa al-lafzu, ko ɗum wawlago al-murakkabu baɗɗodirago al-mufid wawlago naftowo bil wadi'il arabi, taw kay lelgo arab. o wi al-kalamu kañum ko ɗum mubtada, ene haala ka ke mum fuɗɗori, kañum woni fuɗɗorde haala ka. wadde fuɗɗorde haala foof marfu'un bil ibtida, koko watte raf'u e puɗɗorgol, sababune puɗɗorgol ɗum addini ɗum waɗede raf'u. wadde wi al-kalam mubtada marfu'un bil ibtida wa alamatu raf'ihi dammatun zahiratun fi akhirih. mande hollirore wonde kalam ko waɗa raf'u ko damme peñowo sakket o, dammatun zahiratun fi akhirih. en kalino noon alamatuji al-i'rab al-asliya. so wi a famanude aɗa wawi yebde vidéo men gadiɗo e sharhu Kafrawi, woni vidéo peñowo ɗo noon, sa waɗi ɗon cliquer ma nawe e on ɗon darsu. aywa woni darsu gadiɗo.
دون الكلام هو كلمة ضمير فصل على الأصح لا محل لها من الإعراب كلمة نون على بلاس على إعراب اللفظ سيام إعراب وني هول رول مدم جوجي هول فونكشن مدم جوجي سكت هول كأدن ما سير سكت اللفظ ولفظ كلمة خبر المبتدأ إنبين الكلام كمبتدأ والمبتدأ على اسم جوجو خبر ولفظ نون وكان وني خبر المبتدأ وكان وني كبار مبتدأ إنبين تنا الكلام جون نون هلكو جدًا حال دي كلام وي كدوم اللفظ سأند الكلام كان وني لفظ أيوه خبر مبتدأ مرفوع بالمبتدأ أي مرفوع بالمبتدأ وعلامة رفعه ضمة ظاهرة في آخره المركب كان نعت أنا ستي أي خبر ولا مبتدأ ولا مرفوع كسباب مبتدأ سباب مبتدأ أيوة المركب كنعت لللفظ كنيم أري كصفة لفظ إمبينة اللفظ كنا هلنا لفظ وير لفظ وير المركب لفظ من داكو بكو وات ديرا وي نعت الصفة كوغوتو أيوة وينا ونعت المرفوع مرفوع سجوي نعت كو أري صفة دكو مسيرها كو رفع نعت وكنيمني مسيرتها كو رفع سبو نعت جياك التوابع الأربعة دي نعت إن بدل إن توكيد إن عطف إذا بيتي التوابع معناها إذا كالفوف كود إندوي كو نودم مسيراني كنيمني كو نودم مسيرتي كنيم كم كودم لاجي تان كالفوف ندي هور هوتشي تان كنيم تون هوتشيت نعت نون واي أيوة نوادي بيدن كو اللفظ wadde mbiyeten ko almurakkabu sanne mbiyeten ko allafza nden mbiyeten ko almurakkaba walla sanne mbiyeten ko allafzi nden mbiyeten ko almurakkabi kanyum ala choix ko man o ton way fof naato ko non wayata ayo ari tan ko sifa non kala fof no tawirɗa moƴƴe ma ko noon cifortoɗa ɗum ayo أيوة نعت المرفوع مرفوع ودكو أرسفاد كو ودا رفع كنيم نكو كو رفعته نعت المنصوب منصوب كالفوف كو سيفي كو نصبه كنيم نكو كو نصبته ونعت المجرور مجرور كالفوف كو أرسفاد كو جر كنيم نكو كو جرته وأردنا المركب أرد أرسفاد كو هوند ودان رفع كنيم نكو كو واتي رفع وعلامة رفعه نون ما رفعه كضم ظاهرة في آخره كضم بينه وسكته أيوة المفيد كيمنا نعت المركب المفيد كيمنا أري صفاتك المركب ونعت المرفوع مرفوع كصفرك رفع نون كيمنا رفعته وعلامة رفعه ما عند رفعه كضمة ظاهرة في آخره كضم تشكتي لسكت بينه وسكته بالوضع والباء كحرف جر كالكل جر ونمسر والاسم لس والوضع نون وضع مجرور بالباء كلمة وضع جر إباء قدم وضع بيتنك بالوضع هنا ننجرنا دين ويندد من أدين ده باسم كنون بالوضع باء نون وندو هن أيوة ننجر دين درس من إعراب البسملة
aɗa ƴewde description darso nan ɗon ko noon tan kaldirten e bil waɗi albawo. ayo wa alamatu jarrihi mande jarro ko kasratun zahiratun fi akhiri ko kasre feeñ e sakketo. winon wal jarru wal majruru mutaalliqun bil mufid, jarru majrur ɗi jowiti koye mufid. يعني انفرتكو أن تعريف الكلام وند عند نور حالة عند النحويين تنحويا كوب هو اللفظ المركب المفيد بالوضع. كنيم وني كونغول بات نديرانغول نفتوول للغو عرب ɗum woni haala so tawi nahwiyankoɓe mbimi alkalam tan andu ɗum woni ko paanti ɓe paanti hen ko konngol baɗɗodirongol woni baɗgol kelme ɗiɗi ko famɗi famɗi fof tawa ko naftowol so tawi haala ka haalama ma dañi hen mana timmuɗo tawa noon kadi haala ko e alwadul arabi lelgo arab. wa maana allafz o wi noon holko firti lafz. allafzu lughatan lafz to bange lugha firti tan ko attarh ko werlade wukkidde hunde werlade hunde ɗum woni allafz. warramyu werlade. yuqalu lafaztu kaza ina wiye lafaztu kaza ay mi wokkiti ɗum walla mi werlima ɗum bi maana ramaytuhu ay mi werlima ɗum. allafz bi maana ramyu, lafzu e ramyu ko ɗum gotum to bange lugha. so tawi noon ko ɗo bange istilah o wi kañum ko ɗum assawtu almustamilu ala ba'd alhurufi alhijaiyati. seɗen janga lafzu to bange istilah ko ɗum sawtuwol moftugol yoge e alkule limto arab. ko ɗum sawtuwol moftugol yoga e alkule limto arab ɗum woni assawtu almustamil ala ba'd alhuruf alhijaiya. dokkiren yeru ka zayd, zayd aɗa ɗum ko ɗum sawtu anani sawtuwolam ngol zayd en même temps almustamil ala ba'd alhuruf e ɗum ngol ɗo sawtuwol angal mofti yoga e alkule ɗe ganduɗa ko hijaiya. zayd alkule tati nani hen, zayi nani hen, ya nani hen, dal nani hen. ɗum waɗi o wi fa innahu sawtun, zayd kañum ko ɗum sawtuwol ngol ganduɗa istamala e ngol soomi ala zayi e ngol soomi alkulal biyetegal zayi wal ya'i e ngal soomi alkulal biyetegal ya waddali e ngal soomi alkulal biyetegal dal. o yi wadde fa kharaja bil lafz si tawi noon mbiɗen ko al lafzu al mufid wadde kala fof ko wona lafz yaltata hen ko wayno al ishara. al ishara kañum wona lafz. ishara to woni joofade foti jofirɗa ko jungo maɗa walla ko guite maɗa walla ko hoore maɗa an andi majjere mo mbaɗɗa joofiɗa jomum faami ɗum hay sino jomum faami ɗum wona lafzu. sabi de lafzu koko yaltate hono koko wukkitte. ko noonne kadi ɓaade mbiɗen ko lafzu alkitabatu yalti hen. kitaba bindol yalti hen. hay sa windi fodde wonde deftere hande huuɓi deftere nde foof ko wona haala to bangue nahwiyankoɓe deftere no wonirno deftere wona haala to bangue nahwiyankoɓe ko ɗum bindi tan ɓe mbi noon ɓaade bindi wona lafzu wadde ɗum wona haala. pour haala ka ƴoƴa sella alay saago ka wawle ka yalta e hunuko. ɗum waɗi wi walla aqdu piɓɓol kadi ɗum wona haala. wan nasbu wadde hunde ñibde hunde ɗum kadi wona haala. manam wadde gueɗe ɗe ganduɗa sa ari wonko ɗum haaldata e maɗa ma jogo famamuya mo ɗum hokkat ma ko wayno
ngara e tali tawa hayre ina fala ɗon walla tawa leɗɗe ina mbaɗa ɗon andituma wonde ɗo koko baara woni kay haaldude ma wonde ɗo koko baara walla si ari tali a tawi ɗon dodani ina waɗa ɗon firti ko yaaru seese ɗum fof woni kay haaldude e maɗa kono ɗum fof e wawi haala kam ɗum fof e famede nahoyonkoɓe mbaɗani ɗum considéré comme haala kamɓe kay sa yiiɗi famdede mabɓe haala ko ɗum lafzu tan al lafzu al murakkabu al mufidu bil wad'i al arabi wala hawa wadde kala fof ko wona lafzu ɗum wona haala to banggue arab hay sinno noon ɗum wona haala to banggue nahoyonkoɓe hay sinno noon ɗum hokkiri mana timmuɗo saabu so tawi a joole oto wona isharatuji batteɗi e taliji he ɗum woni ke haaldude e maɗa sa foti tournude tourna sa foti yaaru seesa jaara seesa sa ari e nokku dispensaire walla hôpital yimɓe ɗo ko hôpital sa ari e nokkuji ɗi ganduɗa ɗo ko haywanuji taccitta ɗo walla ko kulle tacci ɓima ɗo ko kulle gonɗo e ko nandi hen wadde ɗum foof e famede e wonde haala nahoyankoɓe mbi kañumen kam jaɓani wonde ɗum ko haala wadde kamɓe haala mabɓe tan ko lafdu sa yiɗi foftude alay saago gowwala e hunuko ma tan aywa o wi wadde fala tusamma kalaman inda nuhat wi al isharatu wal kitabatu wal aqdu wan nasbu wa nahwuha fala tusamma kalaman ɗum innirtake haala inda nuhat taw nahwiyankoɓe dos anduɓe dosɗe arab mbi ko ke ishara kitaba aqdu nasb wona haala wa in kanat tusamma kalaman lugha tan o yino hay sinon to banggue lugha ina innire haala saabu ilmul lugha no woodi fiqhul lugha no woodi kono noon nahwu kam waɗani ɗum considéré haala saabu ɗum fof man fof e fannu fof e istilahatuji muɗum mo hutorto fannu fof ina woodi istilahatuji ɗi ganduɗa ko noon hutorto aywa ko nahu sali wi ɗum wona haala ko sa yeehi to banggueji goɗɗi ayo kamɓe wonko mbiyat eɓe jagga ɗum haala e fannuji goɗɗi ko nahu jaggi ko haala ko fannuji goɗɗi mbiyata ɗum wona haala wadde noon li kulli fannin mustalahat aywa o wi wal murakkab sen mbi al murakkab firti ko ma tarakkaba min kalimatayn fa akthar koko ganduɗa ina waɗɗodiri e kelme ɗiɗi walla ko ɓuri ɗum al murakkab wadde ngam haala ka wona haala tigui rigui to banggue nahoyonkoɓe wonde lafzuwol ngol tan yonani ayo alay saago ngol wona al murakkab manam ko ngol famɗi foof ngol waɗa kelme ɗiɗi faydu fa akthar ka ko wayno qama zaydun ko ene wiya qama zeydu de darima aɗa anni qama zaydun goho ko ɗum al lafzu ko ɗum sawtowol anani mbimi qala zaydun en même temps ko al murakkabu koko waɗɗodira waɗi kelme ɗiɗi ay qama ko helmere zaydun ko helmere wadde ɗum waɗi ko ɗum murakkab aywa si ɓuri ɗo anne ala ko bonde kono ko famɗi ko foof kam ala sago waɗa kelme ɗiɗi murakkab aywa o yi sa ƴeewi kadi ko ɗum bil wadil arabi sabu ko alkule arab gonɗo ko qama qaf alif mim zay ya dal wa in qama zaydun wi so zaydun ummi wa in qama zayd aywa in qama zaydun noon kañum ne e dañiɗo murakkab kono noon ɗum wona haala to banggue lugha manam ɗum waɗi murakkab to banggue nahu ɗum waɗi murakkab lafzu murakkab nan ɗon saabu waɗi akthar min kalima kono noon ɗum wona haala holko tagui ɗum wona haala saabu hokkirani mana mbiɗen tagui in qama zaydun si zaydun ummima aywa sa wi so tawi zaydun ummima noon mbaɗa kono carɗin ɗo hunde ni wadde ene heeji jawabu chart ayba wa abdullah ay ɗum woni al murakkab manam ɗo yiɗi jangguidemi ɗo tan ko al murakkab ko ene qama zaydun in qama zaydun abdullah qama zaydun waɗi kelme ɗiɗi qama e zayd in qama zaydun waɗi akthar min kalimatayn in e qama e zayd
abdullahi kadi waɗi kelme ɗiɗi abdullahi abdu e allahi mudaf mudafun ilayhi o wi haraja noon bil murakkab ɗo mbiɗe murakkab ɗo wadde wonko yalti hen wonko jeyaka murakkab ko wiyete al mufrad helmere telɗudi helmere wotere tan wawa wonde haala to banggue nahwoyankoɓe ka zayd sante mbiɗon ko zayd tan darimi zaydum tan gasi anen woni lafzu woni wad al arabi kono noon ɗum wona mufid ɗum wona kadi murakkab sabu mbimi ɗon ko zayd kammi ɗo o wi ɗum ɗo fala yuqalu lahu aidan kalamun inda nuhat o wi hay ɗum ɗo kadi innirtake haala to banggue nahwoyankoɓe ayo o wi wal mufid sen mbi mufid noon ko ma afada fa'idatan tamma koko nafti fa'id timmuɗo murakkab tan yonani ala sago wonno e ifada ala sago wona mufid tarkibo tan yonani ala sago wonde ifada o wi noon mufid firti ko ma afada fa'idatan tammatan koko nafti fa'ida timmuɗo holko firti ɗum o wi ko yahsunu sukutul mutakallimi alayha taw sa haali ɗum tan aywa hay sa welama deƴƴa sabu ɗum famama ko wayno qama zaydun ko wayno zaydun de ummima zaydun de darima ayi ɗum haala ga famama sabu jiɗɗa habrude men ko darna zayd zayd ko dari walla mbiya zaydun qa'imun zaydun de ko dariɗo zayd ko dariɗo ayi ɗo sa wi qama zaydun ko fi'il e fa'il wonɗo zaydun noon ko zaydun fa'il ɗo ko zaydun qa'im ɗo mubtada khabar sabu zaydun ko ismu qa'imun ko ismul fa'il ay ismul fa'il min qama ay fa inna kullan minhuma kala goto e majje afada fa'idatan tamma qama zaydun nafti naftuwol timmugol ngol ganduɗa yahsunu sukutu mutakallim alayha hay sinno kalawo dartima yimɓe gasni ɗum famde wa zaydun qa'imun kañumne ko noon afada fa'idatan tamma yahsunu sukutu mutakallim alayha kalawo hankkadi so welama daƴ sabu famama holko fama ɗon fa'ida ɗo woni ko wa hiya al ikhbaru bi qiyam zayd ko habrude darde zayd ko dari qama zaydun mbiɗo zaydun darimo e zaydun qa'im e mbiɗo zaydun ko dariɗo kanƴi foof ɗi nafti holɗum ɗi nafti fa'ida timmuɗ woni ɗi kabri en wonde zayd darima wadde noon ɓaade mbiɗen ko mufid wa kharaja bil mufid ghayruhu yalti e mufid kala fof ko wona mufid ene wawi wonde murakkab to wona mufid ko wayno abdullahi mbiɗen abdu ko kalima allah ko kalima wadde a dañiɗo murakkab kono kadi a dañi kadi lafdu a dañi kadi wawdu arabi holko manki ɗo ko mufid al ifada mbiɗa tan abdullahi ko inde walla mbiya maccuɗo allah ko wone makko e ganda wadde ɗum wona la yahsunu sukutu mutakallim alayha ɗo si kalawo deƴƴi ma yimɓe foof pima guite ina cabbi o jokka hunde saabu ko haali ko famaka wa hayawanu natiq walla mbiya hayawanu natiq kullel wawlogel ɗum mantiq yankoɓe mbiyata ko neɗɗo woni haywanu natiq ay sabu neɗɗo kay kulle heejiya kono serni kulle tan kanko omo haala walla mo jogui hakkille ay kono ha joni haala ka timmani haywanu natiq bol ko ay joni ko woni haywanu natiq ay min ganda walla mbiya in qama zaydun so zaydun darima de joni in qama zaydun ko woni hen wadde ɗiɗi fof ɗi gona kalam to banggue no haat sabu ɗum wona mufid sabu li annaha la tufid ay o wi sabu ɗiɗo foof abdullahi haywanu natiq in qama zaydun ɗi foof ɗi naftani hay batte nafa wa qawluhu bil wad'i noon o wi ko o wi bil wad'i ay al arabi ko fande ko lelgo arab huwa ja'alu lafzi al arabi dalilan ala al ma'na ay ɗum ko ƴettude lafzu arab o
mbaɗa ɗum dalil andinore e maana jiya hunde tan jiɗa andude ɗum totta ɗum lafz woni inde muɗum ka zayd ko wayno zayd oyi fa innahu lafdun arabi zayd kañum ko lafdu wol arabiyo ja'alathu al arabu dalan ala ma'nan ay ɗum arabe ɓe mbaɗi ngam ɗum hollira maana goto sa wi zaydum tan yimɓe foof ma gandu kam ko kalta ko neɗɗo kalata ko kalta ko kadi ko gorko aywa zeydu wadde ma ɗum jaga mana wa huwa zatun kañum ko ɗum zat ay ko ɗum neɗɗo wudi alayha lafzu zayd ko neɗɗo mo ganduɗa lafzu wol zayd werlama e muɗum ngam ande wadde noon wa kharaja bil wadi al arabi yalti e wiide makko wadu arabi kalamul ajami haala ajam haala ajam woni kala haala ko wona arab ay kala fof ko wona arab ko ajam o wi kat turki ko wona haala turki naaɓe wal barbar walla ko wona haala barbar aywa ko noon ne pular ko noon ne français ko noon ne wolof ko noon ne bambara ko noon ne sarakulle ko noon wadde pour nahwiyankoɓe mbawa wadde considéré ko kalɗa ko ɗum haala ala sabu kadi ɗum wona e wadu al arabi ay fala yuqalu lahu kalamun inda an-nuhat o wi ko wayno ɗemɗo turki en barbara en ɓe innirta ɗum haala to banggue nahwiyankoɓe aywa wadde noon ɗum woni al kalam to nahu sa wiyama holko woni kalam mbiyata ko huwa al lafzu al murakkabu al mufidu bil wadi al arabi aywa o wi noon misal majtamaat fihi al quyud al madhkura o wi joni dokkiren misal e ko ganduɗa rendini ɗum ɗiɗo tongi jangtaɗe en mbi en gaddi tongi meɗen en gaddi andinore meɗen mbiɗen enen nahwiyankoɓe pour haala sella ɗumen ɗo alay saago ma tongo e ɗeɗo tongue joni noon ɗin ɗon tongi ƴewen ɗeɗo kelme so ɗi tonguima hen ko wayno qama zaydun ƴewen qama zaydun so tawi waɗi respecté quyudul mazkura tongi jangtaɗe ɗi holko nahwiyankoɓe mbi haala ɓe mbi haala ko lafzu joni qama zaydun e dañi ɗon lafzu e holɗum ɓe mbi ko al murakkab wadde qama e zayd nan ɗon ko murakkab wadde e dañi ɗe kelme ɗi e holɗum o wi ko al mufid qama zaydun ɗo ko mufid saabu hokki en maana wonde zaydun ko dariɗo e holɗum o wi ko bil wadi yato ko yelelgo arab ɓe ko yelelgo arab ɗo ko fiil e fa'il wadde noon qama zaydun kañum ko ɗum haala to banggue nahwiyankoɓe ko noonne kadi zaydun qa'imun ko ɗum haala to banggue nahwiyankoɓe ɗiɗo ɗiɗi foof ko ɗum haala to banggue nahwiyankoɓe saabu ɗum rendini al lafzu ɗum rendini al murakkab ɗum rendini al mufid ɗum rendini bil wad al arabi ay mbaɗe ɗum i'rab wa i'rabul awwal so jiiɗi wadde i'rab haala ngadika ka woni qama zaydu mbiyeɗen ko qama kañum ko fi'lun madin ko fi'l madi holko woni fi'l madi fi'l madin woni gollal baɗagal ko adi nde kalaten ko adi nde mbiyeten zaydun darima tawa zaydun darima firti ko darde zeydu nde adi haala men ka wadde ɗum ko fi'lu madi gollal jawtugal ko adi nde kalten nde aywa hay sino ko joni o dari ɓatunde kaamine koko caggal nde o dari ɗum ko fi'lu madi aywa hay sino wayino no hakkunde e duuɓi ujunnaji caggal nde kaami ɗum waɗi ɗum ne ko ɗum fi'lu madi aywa wadde mabdiyun alal fathi fi'lu madi fof mo jiiɗa ko mabni so tawi noon hay batte jokkake makko o waɗa mabni alal fathi aywa wadde fi'lu madi fof ko mabni wa zaydu noon ko fa'ilun kañum golli darde nde hol dariɗo dari ko zayd
wadde hol baɗɗo gollal darade de golli gollal darade nde ko zeyd woni dariɗo wadde kañum wiyete fa'il min ko ko fa'ala ismu fa'ala gollima yaf'al non gollo if'al gollo fa'il woni golliɗo o wadde o ko ismul fa'il wa huwa marfu'un ko baɗaɗo rafu holko addinimo waɗede rafu kanko sabu bone ko fa'il kañum ko marfu wa alamati raf'ihi mande rafu o ko dammatun zahiratun ko damma peñowo fi akhiri sakkeɗo ɗum woni i'rab qama zaydun joni mbaɗen i'rab haala ɗimmi ka woni zaydun qa'im wa i'rabu thani so en jiiɗi wadde i'rab haala ɗimmi ka mbiyeten ko zaydun kañum ko ɗum mubtada marfu'un bil ibtida ko ɗum koko fuɗɗorde haala ko ganduɗa a addini ɗum waɗede rafu ko sabuni ko mubtada bil ibtida ko fuɗɗorde wa alamati raf'ihi noon mande rafu o ko dammatun zahiratun fi akhirih ɗo ko ɗum damma feñɗo e sakket o ɗum woni mande rafu o wa qa'imun kañum khabaruhu kañum woni kabaru mum kañum ad habrude wonde zeydu de ko dari wadde fa qama zaydun wa zaydun qa'imun kullun minhuma kalamun 'inda an-nuhat o wi foti mbiɗen ko qama zaydun walla mbiɗen ko zaydun qa'imun ɗiɗe fof de koɗi haala to banggue nahwoyankoɓe sabu holko waɗi li annahu lafdun ay sawtun mustamilun ala ba'd al-huruf al-hijaiya li annahu murakkabun ay litarakkubihi min kalimatain sabu koko waɗɗodiri e kalima ɗiɗi al ula helmere adinde woni qama aw zayd walla zayd wa thaniya helmere ɗimmirde woni zaydun aw qa'imun zayd walla qa'im ɗum addiniɗi wonde kalam mufid kadi naftoji li annahu afada fa'idatan sabu ɗi nafti fayida mo ganduɗa yahsunu sukutul mutakallim alayha kala o so deƴƴini yimɓe gasni famde wa hiya al ikhbaru bi qiyami zayd kañum woni habrude darde zayd sanna ko kaɗanoɗe haalde wonde hoto so zeydu darima hoto haal ɗo kam hay sino deƴƴi yimɓe paami yimɓe gandi sanna ko sirru wonno kam mbiyen sirru o saktima zaydun darim qama zaydun zeydu qa'im zeydu ko dari sanno ko sirru wonno o sakti sirru ayo joni noon soyi sanno o arta o wi zeydu tan mbiya o deƴƴi ɗo sirru o sakta saabi en ganda holko yiɗi haalde zeyd aywa walla arta wiya qama haɗa makko jokkita tan o deƴƴi ay ɗo sirru o saktaki saabu min ganda holko yiɗi wiide qama kono noon caggal nde o wi qama zaydun ɗum hankkadi ko ɗum haala labka cer kala o hayso deƴƴine hankkadi kam ko haalte ko kam ko famate hankkadi famama ete qama zayd walla zaydun qa'imun ko mawdu manam ko e lelgo arab li annahu lafdun arabiyyun ko ɗum lafdu wal arab ju'ila dalilan ala al ma'na ɗum waɗana dalil e mana o gam tindina darde tindina zayd o wi fa kharaja bi qawlina 'inda an-nuhat o wi ko mbiɗen non 'inda an-nuhat ko kalten ɗo ko fof ɓaade jangaten fannu nahu enen ko kalten ɗo ko nahwoyankoɓe kaali wadde noon en kalani alkalama en dal lughawiyyin en kalani wonde ko lughwiyankoɓe ɗemɗiyankoɓe jaggiri haala sabu kamɓe fof indahum kullu qawlin mufrad ka zayd aw murakkab ka qama zayd aw ma hasala bihi al-ifham min isharatin wa kitabatin wa aqdin wa nasb wa nahwiha kalam o sabu lughwiyankoɓe kamɓe ɓe jaggiri haala kullu qawl kala fof haala mufrad telɗuka ka zayd koyene zayd en ɗo kam kamɓe nahwiyankoɓe certi sabu nahwiyankoɓe mbiyanno ko lafzu murakkab kono kamɓe ɓe mbi ko mufrad hay sunno ko tikko ko teeli ka zaydin koyene zaydin goto mbiɗa ɗum ko ɗum haala to banggue lughwiyankoɓe aw murakkab ni walla hay sinno nahwiyankoɓe mbi haala ka kamɓe ɗum kadi ko haala e mabɓe
كقام زيد كوين زيد دارين أو ما حصل به الإفهام ولا فوف كلا فوف تانكو غندا سي ولا أم تان ما يم أنك فاهم مي لغو ينكو بير دم نكو حال فتيكو من إشارة كإجافة وكتابة ولا كبندل وعقد ولا كبيبل ونسب ولا كي سامبو جول معناه كي نيب جول ونحوي وكنا ندير فوف كلهم حال تبانجي لغو ينكو أيوة دم نون إن جيران دم حال إن لغو ينكو ويكد وخرج الكلام عند الفقهاء سنبي الكلام عند النحويين إن بانتاكين فقهاء أيوة سبب فقهاء حال المبدأ هو عندهم ما أبطل الصلاة من حرف مفهم معنى نحو فقهاء كم حال المبدأ كوكو بنتا نجولو tawa hay sino ko alkolo goto pamningal tan halaka alkolo goto pamningal njulu ngu boni kambe foko hayonko dum woni haldo mabbe kala foko wawi bonnude njulu tan dum ko dum haala aywa kaqi ko wayno qi aywa qi ko dum alkolal gotal kono non ina jogi maana ina fammini aywa قي وندند قي الكل غور في الأم وانا دند ولا عي كان نقول حرف كنا نجي معنا عي ونرين عي ونرين أيوة قي عي دم دو تو عرب تو فقهاء وين بيمبير دم دو كلهم حال أو حرفين ولا انت الكل دي وإن لم يفهم حيث ان الكل دي باماك koyno min mim e non min tan biida aywa dum ko dum haala to fuqaha en walla an ko an tan biida dum no ko dum haala to fuqaha en wadde sembi al kalam inda nahwiyin ko la do tan katten en nanata hen kalam inda fuqaha walla kalam inda mantiqiyin walla kalam inda mutakallimin walla kalam inda falasifa ala fanno ma ñangateno ko on tan kala foko be kaali kaaden hen aywa sen jidi famde non ko wabbe kaalata ko en jatta fannuji mabbe aywa sabu fan fof e mustalahatuji modum aywa وينون وخرج الكلام عند المتكلمين كنون كسنبي الكلام عند النحويين ان جلتني هن حال متكلمين وني علم الكلام أعني أفانتي المتكلمين كعلماء التوحيد عندهم التوحيد سبب فهو عندهم كم حالة مبدأ عبارة عن المعنى القائم بذات الله تعالى الخالي عن الصوت والحرف كم بنجنر حالة كم متكلمين بنبي حالة كلام الله بنبي حالة كعبارة عن المعنى قال فوق جوجي معنى من غنداكو القائم بذات الله دليل ذات الله حال الله كيوم دريكو درند الله عبارة عن المعنى القائم بذات الله تعالى اتيكو الخالي عن الصوت والحرف حالك الله حالك كعلى صوت كعلى حرف على صوت على حرف aywa dum non ko fannu kewda haala ayama dum ha indira ko ilmul kalam ko gandal haala gandal haala beeta ko haala Allah jiida e haalaaji yimbe be sabu si haala Allah nandi e haalaaji yimbe be den Allah jogi mo huune ne ganduda ko nandide e yimbe ete walaysa ka mislihi shay Allah ala fof ko nandi e mudu ala fof ko waye makko وهذا هي سنة ويا محل الله حالينه كلام الله دم جيدا كلام البشر كلام الخلق أي دم نونك غندل مودم بانجي هايدي فهم دم أيها نجانغ يا علم الكلام أيوة حند دموني ويندن ميدن هكو فاتي درس من دميج دفتر ميدن ويتين شرح الكفراوي هذا سيفتنيرن نبتا أبوني شانه kadi mbada emi video ji si tawi ayi wonta kimin kalata ko ina wadi ina jogani jogi hen nafoore ina wadi nafoore
kono noon kadi mbaɗa ɗum partage sabu ɗum no ene walla men no feewi to banggue peñgol ngol e andede nde kono noon kadi sa yiiɗi janngude fannuji goɗɗi ko wayno fiqhu hen walla mantiqe en walla ilmul kalam e hoore muɗum aɗa wawi jokkodirde amen on ɗon numéro peñowo ɗon e whatsapp ayo hande ɗum woni windande meɗen ha konngol garan e darse meɗen dewɗe hen woni ko fate aqsamu al kalam. Assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.